ha asaweje caaliɗe en puɗɗino wolugo ko laarani haala do'a. En bolwino haala Allah ceniɗo umri en toromo. Allah wi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. En jangino ɗum to on ciftori. En bolwino Allah cenɗo wi wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah cenɗo wi o hokki en ko en torimo fu. Toni en tordimo no ɗum torrirte. En paamino ha ayaje ɗe e goɗɗe feere Allah ɗo o torete ha haaje ko en mari. En giɗi heɓgo, en giɗi hisgo. En tabitini torde Allah kam ɗon. Amma no ɗum tordete ɗo on ko en tammi wolugo. No Allah tordete no goɗɗo yiɗi fu tordo mona ko woodi laawol ɗon. En fuɗɗino wolugo iga ha asaweje caaliɗe man. En mbino Allah ceniɗo o wi en walillahi l asma'ul husna fad'uhu biha. Allah wi oɗo mari inɗe ɓurduɗe wooɗugo en tordomo be maaje. En paami ha ɗon man ɗo ase Allah kam be irnɗe maako o tordete kanko umri. O wi walillahi l asma'ul husna fad'uhu biha, tordemo be maaje. To asma'ullah al husna man ɗo na en mari haaje andugo ase to goɗɗo toroto Allah kam be inɗe maako ɓurduɗe wooɗugo tordotomo. En mbollino to on ciftori en mbi na be tummugel ha caka kare furji, na be geraɗe, na be luwe kam fure, na ko nandi e man. Ngam hunde to nde tabiti ha islama wonno nde warete. Derɗiraɓe julɓe ɓi adama ɗo o wari ha duya ɗo ngam mission ɗon o wara o timmina ɗum o hoota, kanjum tan waddi mo. Mana kuugal, wor kuugal ko waddi mo, o wara o waɗa ngal o timmina o hoota, ɗo on ko waddi mo. Nde o wari wargo man ɗo bo Allah cenɗo waɗani mo be qa'idaji, ndano a tokkorto, ndano a tokkorto, ndano a tokkorto. To o luuti ɗo o wala mo hisnata mo wala. Kanjum on ko en gajoto ɗo pat ha en kefta do'a ɗo, to goɗɗo toroto ɗo wonno o tororto man ɗon si o tokko non. To kay non ɗo hisata ta en killanu be belɗum duya ha yonki ɗo sendira be ɓandu ɓi adama wasmita yake wasmirru nafata. Ko sugli goɗɗo fu o heɓa keɓal man ɗo na wot kerol ngendam ma duya ɗo tan. To salini nafu keɓal man timmi. Ko nafata ha lahira ka ɗum diina. To diina ɗo en mbatan ka hakkilo. Ko en mbatta pat to en gi luran be diina men ɗo en caluta en mbaɗu. To en gi yadata be diina men ɗo ni ta en mbaɗu. No en keɓirta ha hunde man fu ta en mbaɗu nde. Allah cenɗo wi en qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr. En jangino ka ha asaweje caaliɗe. Mo hisnata on ha ñiɓe ƴolde be nder ndiyam to on nasti kombeje nder ndiyam ɗo. En bolwino en mbiɓe jonta bana avion ɗo fiiri ha dow ni ɗo dilla ha dow ɗo nasti hendu satundu. Yake man ɗo ni goɗɗo o wiyan ha o siftora luwal hampurde maako hisnamo, ko hande tummugel maako waɗano ha kare fur, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allahul aliyul kabir alhafizul muqit, sai kanko yotti hisnugo wakkati man. Yake man mo lañata avion man andal maako ko o jangi fu haala man, kanko firningal ha dow kanko fu yake man o wawata, ɓuri mo sembe. Sai ko Allah waɗi. To ɗo man ɗo to en kirriti noon Allah ɗo on doggitirteɗo ha kala saɗirma pat, yake man ɗo en mari ndimu kadi en ndimɗi. Amma to goɗɗo ɗo tokki kujeji goɗɗi feere, go'o ka o rimɗay, oɗo ɓilli hoore maako, tati bo o hisata, ɗiɗi bo o hisata, to maayi ɗo o hisata. Ngam na noon Allah wi o tordete. Torde Allah ɗo ɗum dewal. Torde Allah ɗo ɗum ibada, ɗum dewal. Addu'a'u mukhul ibada, ɗum dewal on. Dewal ɗo bo ɗo mari qa'ida. Goɗɗo rewirta Allah be hakkilo, goɗɗo rewirta Allah be dabare mum, sai no wardi tan. Yonta ko en juulata jumɓaare ɗo en juula darɗe ɗiɗi ɗo en andi ɗumen enen ka Allah wi en tan, annabijo waddi ɗum en ɗo tokki. Amma nana be hakkilo. To hakkilo kam en mbiya kadi en juulata jumɓaare ɗiɗi ɗo en juulale nayi heɓa mbar jaari man ɗuuɗa. To be hakkilo kanani en juuli ɗiɗi nden Allah kanjum on Allah wi en mbaɗa. To en mbaɗi nayi ɗo nono hakkilo ka en mbiya yake man mbar jaari ɗuuɗan, amma ɗuuɗata. To en juuli jumɓaare man nayi ɗo ni jaɓatake. Ase diina ka hakkilo huwata ko petel. Kanjum ka se no wardi ɗo tan. To torde Allah ɗo bo ɗum diina, kanjum bo se no wardi man. Allah ceniɗo wiyata walagad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
nyande dargal Allah wi'ata hande ka on garani min on fu goto goto bana no min takrino on iga ko arti ha duyago hande ka on garti ha do wa taraktum ma khawwalnakum wara zuhurikum to awino an ka ha duya ado sugli hosa kuje de Allah hadi corog a wada ngama heba ko ba ado sugli wada kuje de Allah hadi corog ngama hisa hande ka ndama a wari sai an sai Allah ko Allah hadi no wita a wada go a wadi a hebi no ha duya man toke balma man Allah wi on acci dum pat ha baawo mon ton wataraktum ma khawalnakum wara zuhurikum on acci ko min marni non Allah wi ko on mari de o wi ko min marni non wato ko on badi man par ko on kei man on anda Allah on hokki on nagodo ko mo nyande o danyedo ko karlol o wala karlol ni do je wayne o wala Allah on hokkata mo o heba kuje man pat o mofta den o dilla bo waccade wataraktum ma khawalnakum wara zuhurikum on acci ko min marni non go ha gada baawo mon to ha duyato den on ngari hande ka nda on ndami aha to ma ba wadi no ngam a hisa a wi no ha hisa de a wadi ha hisa a wadi ko Allah hadi do a hisi kadina wala masibo yotti mayde na mai amai ba darne ta yeso Allah jamte na hisai kadi kisndam kam to ayadi no be dina lapka do kama hisi amma ngam a hisi ha duya man do ni a hisi ha nyande mayde ma wari na a hisai to dum do dedirabe julbe irin dum don woni kulni dum watta en dabbita no Allah tordete en torro be man Allah wi o wama nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka hande kambe on bi'anno ha duya kambe on ballanno on go tummu koy mon go luwe kam fure mon go par hande kam on cendiri be man on acci dum ha ton on ngari hande ka se onon se min to kadi laqad taqatta'a bainakum hande kam conagal ko wonno hakkunde mon kattai on bino on don bada safiji man don balla on hande ka onon be safi man on cendiri se min jawmirawo mon ko mi wi nda on bo hay yeso am on geddiyam bo na dum kulni dum to hala dum don watta en lorto en dabbita no Allah tordete o wi wa dalla ankum ma kuntum taz'umun ko on ajan non bi'an non nafa non go hande ka dum wirnake dum acci on hande ka nda on ndami to dum do derdirabe julbe dum kulni dum en tefu ko en batta fu no dum warete en juulan no julde do juulirte en gidi en bada istighfar no istighfar do wadirte en gidi en janga alquran no alquran do jangirte en gidi en bada do ha en keba ko ha en kisan no dum tordete na annabijo a cay dum non fodde ko ha annabijo eggita do wala ko lutti o yecci en kuje pat ha kuje lesde no en jarata baawo suudu no jima o wadirte fu annabijo yecci en bako eggita do wala ko lutti sakko no a rewirta Allah wala ko lutti sam sakko bana do ado dum babuwol mangol hunde mawnde toro Allah do dum hunde mawnde masin wala no annabijo yejjitira dum tatamma bo to a acci ko annabijo waddi do a wadi jema do ngahaje ma do humta do tata ma al-akhirah bo dum nafete hadu ya do tan dum hadata dum nafi hadu ya ban bismillah en bino to goddo nyami gaduruma o haran to nyami nagge hirsange bo o haran pat ha haran de ka dum do hawri amana o nyami gaduru o nyami hunde dagi de kana dum hawtai to tayi ngam a wadi ko Allah hadi haje ma humti do annuma non man do tokki ha al-akhirah bo haje ma humtan haton kananon Allah ceni do haton kam o rahimun bil mu'minin wa kana bil mu'minina rahima haton ka se mu huwitan hisata amma to a huwayno a seli kam a hisata Allah ce do ya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun Allah ce do nu'inbe be jillai imana kuma be shirku be jillirai imana kuma be shirku sam kambe ka Allah tan be dewata be ikhlas be do be don mari holdinaki be don mari pe en biata pe jonde jam be don mari jonde jam ha al-akhirah to kambe bo woni handitibe to en gidi en gona ha der mabbe kadi eno en gonirta man do tokkago nasiji do ha hunde fu no Allah wi wadirte do be man en kebata en gona der mabbe na be hakkilo ben godo fere banni to awaji do ya acci mu hay kanko o billaka kazani on ma on nyawraka on wadi on nastai safiji na mi wi safiji wala di don me Allah hadi ballo na don na
amma Allah haɗi yargo nami yankiray mballon amma Allah haɗi kuje man bo non na ɗe ngalaɗe ɗon amma Allah haɗi en ɗo bo jarribi e noon ngam wangana en mo tokkoto ko Allah wiɗo be moye saloto mo tokki ko o wiɗo o yara ɗum saare aljanna maako e mo sali bo o yara ɗum saare yangada maako be adilaku maako. Allah ceniɗo wi'ata ha aya ngotka feere o wi ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. tore Allah jawmirawo mon ɗo be yankinare e bo be hande na on gar ha caka yimɓe on janga on ɗumano kalimaji ha dande wurtina ayni ta waɗa tashadduk ɓe mbiyata ha yimɓe nana a wawi waɗugo do'a na non wa khufiya jemma to a ummi a naafilaje ma qiyamul layli man jamdi ɗiɗi jemma ɗo goɗɗo feere o heƴake man kana miɗo ɗani to yake ma noon jiyaɓe Allah ummoto toro Allah nanta do'aje man jabotoɗo jamdi ɗiɗi ɗo yake man a ummo a waɗa do'a ma wala mo nanta sam sai jawmirawo ma wala ha riya ko nastata ton ko petel to ɗon Allah wi tadarruan wa khufiya nden a yankino yake aɗo toro man ɗo a yankinano Allah a hirrito an ɗo a maccungel mako tampungel ha yeeso mako a wari ha mako aɗo toromo o jaynitiɗo. to Allah ceniɗo wiyata en ha aya ngotka feere o wi walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-sama. to ni himɓe gure ɗo jonta ɗo ɓe nuɗɗini Allah ɓe kuli Allah bo ngam dina islama pat ɗum al-imanu wattaqwa kanjon Allah sifiri jiyaɓe on sali en pat al-imanu wattaqwa o wi ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun al-imanu wattaqwa to on goɗɗo to o sifori be man o hisi amma ta tammata a waɗiri do'a be safiji ɗo aɗon nder mu'minun ta tamma bo aɗon nder muttaqun a wonay ngam Allah wiyay non a wiyay non ko woni a wonay nder mu'minun ngam a nuɗɗinay ko Allah wi a nuɗɗini safiji ko woni a wonay nder muttaqun a hulay Allah a tokkay lawol annabijo sallallahu alayhi wa sallam. to Allah wi yimɓe gure ɗo to ɓe nuɗɗinanno ɓe kula Allah hunde pat ɓe tokko nde bannono annabijo waddiri nde nden kada min maɓɓitanannoɓe dammoɗe albarkaji iga to asama be lesdi fuu yiyende toɓa awe mbooɗa dabbaji mbooɗa riskuji pan yaha yeeso to yimɓe kulanno Allah ni Allah ceniɗo waɗanannoɓe amma walakin kazzabu Allah wi ɓe pewni ɓe mbima do a ɗorto be asmaullahul husna on a wi kay be ya bas gangaya ilon an a tororto a wodi rawhani feere alji a toroto a waɗira tawassulu yottane Allah cenɗo bo wi tawassulu ɗo a waɗira bil amali saliha bi asma'ihil husna a waɗira be inɗe maako boɗɗe be kuuɗe ma laaɓɗe ɗon a waɗirta tawassulu. Allah cenɗo wiyata ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'u kalimaji boɗɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya Allah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد إلى آخره. irin ɗo on Allah kam ko ƴeengata yaha ha maako to on ko o yiɗi a tordomo be man be kuuɗe ma laaɓɗe a suuma e ma ngam Allah ha yaake to a wari yahugo ɗo a ɓamta juuɗe ma a toro Allah nda belɗum nda humtugo haaje aywa nam a nana nashaɗa hande ibada maɗo nden bo hande nda humtugo haaje bo ni on Allah tordete kuuɗe ma laaɓɗe a ummo a waɗa darɗe ma ɗiɗi a waɗa sene ma a waɗa nangardam ma a ummo caka jemma a habbira a daro a wundotira be Allah a silmina a waɗira tawassulu a toro haaje ma to ka a tokki laawol lamgol a heɓi hande a luutay nden haaje ma bo humti. amma to a wi a tokko saafiji ɗo naam haaje ma man foti humta aywa naam na rewoɓe labbi fuu haaje mum ɗo humta be toro labbi man amma a hisata on haala a hisata ɗon waɗi miɗo waajo be ko nandi be am fu ɗo waajo ha dow man ɗo haala to a waɗi noon ɗo a hisata aywa naam ta yi'u ngam belɗum man ha duya ha lahira ɗum woɗantama. to nden Allah ceniɗo wi'ata ha aya ngotka feere walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ولهم آذان لا يسمعون بها
ulaika kalana bal hum adall Allah cendo wiyo o tagani yite jahannama do ɗuɗɗum ha nder ginni be ɓiɓɓe adama fu nastoɓe yite man ɗon jur ha ɓiɓɓe adama be ginni fu koɗo jaman ko waɗi ɓe nastata yite man banniɗo Allah wiyo ko waɗi kam nga ɓe ɗo mari ɓerɗe ɓe famata mallumen ngara ngazo ɓe tatore labbi tatorde be saafi torde Allah be inɗe maako laaɓɗe mbaɗire tawassulu be kalimaji ceniɗi be kuuɗe mon laaɓɗe on toro Allah mbi kay wayne wawi waɗugo ni kanko to a yeyama ko waɗi ni o waɗi ni kaza man ni ɗo humta ɗo waɗi yarata ɓe ha yite ɗo lahum qulubun la yafqahuna biha ɓe ɗon mari ɓerɗe amma ɓe famata na ɓe famata ko a wi'ata de kay duya maɓɓe ka ɓe ɗo fama no ɓe keɓirta sulere pat ɓe andi jonta goɗɗo ummoto ha ɗo o dogga o dilla ha Europe nga o heɓa ceede o ummoto o dogga o dilla ha Nigeria to o yaha nga fu nga o tefa ceede on no lawol no o tefirta ceede ha ɗo to weeti ɗo goɗɗo dogga dilla ha garoya nyalla warta no o tefirta ceede amma je kalimaji ɗi en mbiɗo ha nder suudu maako o maɓɓata o jooɗo de o maɓɓa suudu maako tan to o yiɗi ma bo umo wara julurde palanɗe seeɗa ni o nasta o waɗa kalimaji man o selay laawol haaje maako humti o tokki bo laawol ngol yarata mo ha aljanna amma kanjum o yiɗa je caɗɗum je to kam nde ɗum waddananmo keɓal duya ɗo kanjum kan o dayiri pat oɗo waɗa amma ɗo ha sera maako ɗo o waɗata to ɗum man ɗo derɗiraɓe julɓe kanjum on waddi waaju ɗo nden Allah wi accuna ɓe mari ɓerɗe tan ɓe famata de wala hum ayunul la yubsiruna biha ɓe mari gite bo ɓe girata be maaje en bolwino to on ciftori ha makaidu shaytan waranno ha ɓernde ɓi adama ha gite ha noppi ha juuɗe faddede ko huyete boɗɗum ɗo kam haɗamo jaknanamo kuje goɗɗe feere ko janganno alquran ma o yima on o dimba hoore ko heɗitanno alquran man o heɗita musique irin ko nandi banni ni shaydanu waɗanno to shaydanu heɓi haɗon man ɗo heɓi kadi humti haaje mum nden o wi walahum adanun la yasma'una biha ɓe ɗon mari noppi bo amma ɓe nanirtaɗi na ɓe nanata ɓe ɗon nana amma gonga on ɓe giɗa gonga kam ko ɓe nani ɓe kutinirta nden Allah waɗi sifa maɓɓe o wi himɓe wa'uɓe banni no ɓe mbayi o wi ɓe ɗon bana an'am nane ma Allah tagi ɓiɓɓe adama ɗo Allah tagi takle mum ɗo o waɗi malaika en kamɓe ɓe ndewan Allah tan ɓe geddata Allah o lori o waɗi dabbaji kanji bo o deftinayɗi dewal wala ha dow maji nden o waɗi ɓiɓɓe adama ɗon caka malaika en be dabbaji bo kamɓe bo o deftini ɓe o wi ɓe ndewamo na ɓiɓɓe adama ɗo na ɓe malaika en go dewal maɓe yottata malaika en na ɓe dabbaji bo ngam ɓe be hakkilo ɓe ɗon ndewa Allah nden kamɓe ɓiɓɓe adama man ɗo yaake feere ɓe mba'itoro dow kadi hed malaika en go to ɓe ɗon ndewa Allah to ɓe ndewai Allah ɓe cali ko Allah wi be nelaɓe mum ɗo bo ɓe ndirtoro hed dabbaji bo kaji on Allah wi ulaika kal an'am ɓe ka ɓe cotti ha daraja ɓiɓɓe adama ɓe garti ha bana dabbaji bana nemorteɗi bana nayi ɗo nonno ɓe ngoni marɓe noppi marɓe ɓerɗe ɓe paamata mana marɓe hakkilo na hakkilo ka en ɗo mari Allah hokki en marɓe hakkilo ɓe paamata marɓe noppi ɓe nanata marɓe bo hande gite ɓe giyata ɗo ɓe ka bana nayi ɓe mbayi nden Allah lori wi kay ɓalhuma balde ɓe ɓuran nayi ma majjugo ɓe ɓuri dabbaji ɗo majjugo ngam dabbaji kam Allah deftinayɗi dewal maslaha ko duyamaji bo ɗi andi nagge andi ha yata heɓa ko ñaama andi ha yata heɓa ko yara ɗo mari tegal mum nden bo hande to waran ha babal a fiya ɗum bo andi babal man yata na ɗo mari maslaha ko mum nden ka nagge ɓuri mo taganoɗo ngam o rewa Allah nden o rewai o warti o lesti o warti bana dabba kam dabba ɓuri mo kanjum Allah yi balhum adal ɓe ɓuri dabbaji ma selugo lawol nden Allah ceniɗo wiyata ulaika humul ghafilun ɓe atoma kamɓe woni woytuɓe ɓe famata ɓe nanata ɓe giyata a wolwa wartata hakkilo maɓɓe ɓe jogatako to Allah ceniɗo wiyata ha yangot ka feere innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum kuje ɗe on toroto ko luuti Allah ɗo on mbiyata ɗe dokka noon ɗe mbaɗan ni ɗe kisna noon ɗo mare hakkilo le kefte kanje fuɗe tagaɗe bana mon sike wala ko ɗe mbawi
hanfurde ɗo ɗon no wanca be ngendam mum abi adama ɗo a ɓuran hanfurde man ngam Allah ce nde walgat karramna bani adam jonta en ginde Allah holli en ɓi adama bustiɗo tindinirimo be dabba on na holli en ɓi adama timidiɗo ka o ɓuri dabba kam nden hande hanfurde go man nde waati aya itilluwal maare a wi ha wara rene hirritale kayre fu nde tagaande bana ma wala ko nde waawi kayre fu wala ko nde waawi wadgo to worko nde waawino kurol ko fiɗi nde mbari ko bundugaru ko ajal maare waɗi nonnoon nde waati ɗon na tawatano nde nde faddanno nden nde waande ɗo ni luwal maare ha rene an numu boɗɗum ma bo ko wargo hande waɗa kujeji saafiji feere ɗo a tama kanji man ɗo ɗi ndenan to Allah jaɓayna ko to a waɗiri be laawol ngol annabijo waddi ka Allah jaɓata ha shawa kalla numu boɗɗum ni be hakkilo ma to a waɗi be saafi kam Allah humtante amma to a waɗi be laɓɗum no annabijo wi kam Allah humtata ɗo bo ɗum kayɗini ɗum masine waɗata non ka waɗata to a waɗi banno annabijo waddi ɗo ɗo on woni humtan a hisan bo to a waɗi bana to bo foti humta man amma a hisata ɗo tan na he'i a hisata to a waɗiri noon ka a hisata ngam na non Allah wiiri to Allah ceniɗo wi'ata ɗum kamɓe man fu ɓe tagaɓe bana mon fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin wato to ni hande on gor gonga kam toreɓe useni ha ɓe jaabo on ɗo to Allah wi himɓe noon ha lahira na ɓe ɗaggina on ɗon no toro takle am on mbi kanje onor ko ɗe wawi on waɗango kamɓe bo ɓe tagaɓe bana mon hande ka nda on dami tore takle man ha ɗe kisna on useni ɗe mbawan ɓe mbawata ñalawmare nde Allah wi yawma yafirru lmar'u min akhihi ɗo wa ummihi wa abi ñalawmare nde ɓi adama doggata der ɗum dogga dada mum dogga baba mum dogga debbo mum dogga ɓikkoye mum ñalawmare nde Allah wi li kulli mri'in minhum yawmaidin sha'nu yughni ñalawmare nde ko mo ñande man ɗo mari sungulla ko suklata ɗum sungulla ɗume no yonkiɗo hisrata nastugo yiite kanjum on sungulla ko moye ɗo tan haaje maako yonkiɗo hisa tan ñalawmare man ɗo ni goɗɗo masalan a tokkinomo o majjinima ha duya ɗo nden ñande man ɗo ha wara ha maako ha o hisne oɗo habda no o hisirta kanko ko hisnata ka tokkaago laawol ngol annabijo waddi ndano Allah tordete ndano Allah rewirte ndano a juulirta ndano a suumorto ndano a zakkirta be laɓɗum be nasiji ɗo kanjum on ko hisnata amma kujeji goɗɗe feere saafiji kam ɗi kisnata Allah ceniɗo wi'ata walladina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun ko on toroto ko luuti Allah ɗo ko on toroto on ndewata ko luuti Allah ɗo on anda kanjum man ɗo ɗum wawata on wallugo bal ko e majum ma ɗum wawata wallitago kanjum ma ko hoore majum ma ɗum hisnata sakko ha ɗum hisna on kitinowo ka Allah tan nden kan doggitiremo kanko ndewemo toremo kanko ɗo laaɓani en tal Allah cen ɗo wi ko on toroto ko luuti Allah ɗo kam wallata on wallata hoore mum ma wawata wallugo wallowo ka Allah tan woni wallowo to doggitiremo Allah cen ɗo wiyata wa idha massa al insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun Allah cen ɗo wi ɗabi'a ɓi adama no wayi to worko tawi mo masibo en bolwino en mbino ko moye ha wolde mum woodi inde Allah kala moye fu to bone ɓilli hunde yaake bone ɓilli ɗo ananta goɗɗo wiyo hande ko wayyo hande lawru am kazaru ko hande wayyo luwal hamfurde ko wayyo tummugel ko wayyo geraɗe masalan ko waɗirno wino ha renamo o wokirta noon to bone ɓilli mo ɗo ko fente wayyo Allah Allah inde Allah ɗo nanata to kanjum on Allah wi en yaake ko moye to bone ɓilli ɗum kam o heftan Allah ɗon kala wolde pat a tawan inde Allah ɗon en bolino ñande kala wolde fu ɓe ngoodi inde Allah nga holla en fakat ɓe andi Allah ka ɗon kanko on mari bawɗe kanjum ko tawi goɗɗo fu a tawa dogitira be Allah en bolino en mbanno misal en mbi to o pullo wiya wayyo Allah to hawsajo wiya wayyo Allah na aywanam to masalan bolle himɓe hirnage wiyata wiya o mon Dieu aywana wi ko nandi banni oh my God aywa o andi Allah ɗon sey Allah bo hisnata to hunde man ɓilli amma nden Allah wi o yaake man ka o doggitira Allah
ko oɗo jooɗi ko oɗo dari ko oɗo waali pat inde Allah ɗo kam o hefta yaake man ka kanjum on waddata amma noy to haaje maako humti falamma kashafna anhu durrahu ɗo ka marra ka Allah yaɗona ɗo ka o ɗoylo o acca Allah bana o torayno Allah humtani mo haaje maako sam to ayi goɗɗo ƴaggi watta kujeji saafi man ɗo pat o haari on oɗo ato oɗo mari jamu maako oɗo mari bawɗe maako goɗɗe feere on amma to ɓilli ɗo ka Allah tan warata hunduko maako Allah tan warata hunduko maako kadi ɗum man ɗo ka jooɗi en giɗi goɗɗo hirrito yaake saɗende be yaake hoyende fo Allah on dogitirte na yaake ni kam ni yaake ni bo ni nano Allah ten ɗo wiyata huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba wa farihu biha ja'atha rihun 'asif wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allah yaake man kam da'u Allah mukhlisina lahu ad-din لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق دين الله شنو يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون الله شنو يو واتو الله kanko on waɗanta on dalilaji no on jahirta jahale mon ha ƴolde ha nder maaje on piira ha dow on dilla on dogga be motaji ɗo on dilla bana zamanu jonta on nasta batoji ha nder maayo ɗo on dilla Allah on mari bawɗe waɗani on non man ɗo Allah on waɗi non to nden komboje go doggida be mon motaji go avion ji go pirda be mon non to hendu saatu ndu wari aɗon be avion ɗo ha dow hendu wari avion man fuɗɗargo gaggagagagag ɓe mbaɗan goɗɗo annonce yaake man ɗo mbiya on ɗon en danger to ɗum ɓuri sembe yaake man ɗo yimɓe pat cagloto na goɗɗo yiɗa maygo amma mayan bo haddu yiyaka non noon yiɗa maygo amma mayan yiɗa naywugo naywan yiɗa ñawgo ñawan ha mayata naywata ñawata kam c'est alakhira nden haddu yiyago bo kuuɗe boɗɗe kuwaka ha lakhira man no a heɓirta babal jiya naywata a ñawata a mayata ɗo na saɗi waɗata ko to noy yaake man ɗo to hendu saatu ndu wari ma bo nder teeku on nden hande ndiyam fuɗɗi ummo wara sudda ha dow bato man a gasni jonta ka ngal yoloto wa zannu annahum hita bihim yaake man noy da'awullah yaake man ga ko moy ya Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil wa amanahum min khawf ayaji jereni ka pat ayatul kursi wala ni ko jangatake ha Allah hisna kuje pat yaake man kam ayejiti c'est Allah Allah am hisnu min Allah am reenu min Allah am ni nden hande noy to Allah hisni ɓe ha ton go ɓe garti ha ƴolde ɓe garti jonta ka ɓe nafti ci'e maɓɓe to yaake man noon ɓe numtata saafi hoye ɓe mbaɗannogo amma ha to ka ɓe andi saafi man nafata ɓe dogitirta ɗum wala ko goɗɗo man o wala diina yaake man ka inde Allah ni o yewnata ko wala diina sakko ma marɗo diina julɗo kam to ayi o nafti haala kuje ni ɗo ni o de'iti o warti ha ƴolde on ma bo avion man jippake jonta ka o de'iti yaake man on o nastata haala saafiji maako goɗɗi feere nden Allah cenɗo wi o ya ayuhan nas innama bagyukum ala anfusikum de ɓeetare mon toñande mon nde on mbatta be torago tana Allah ɗo dow ko'e mon masibo man lortoto Allah ka wala ko memata ɗum ko ɗume ta on tan mo worko ɗum torrirta Allah dow ko'e mon masibo man lortoto ɗum beltinari duya ɗo ɓo tan pat Allah yecci en ɗum laɓɗum tan nafu man ha duya ɗo tan ɗum haɗata to ko ɗum nafiri ha duya ɗo tan ɗum haɗata to ni a waɗi saafi ma man haaje man humti ɗo ha duya ɗo tan ɗum haɗata amma watta masibo man lortoto ha dow ma an bo ɗum torrata Allah ka ɗum memata ɗum nden ɓaawo man Allah wi o thumma ilayna marji'ukum ɓaawo man to on mbaɗi baaleji mon saafiji mon on mbaɗi ko on giɗi man ha on cafti ɗo hande on mayan on gartan bo ha am inna allaha yumhilu wala yuhmil Allah kam o sabbitinan o muña a waɗa ko a yiɗi amma ñande to nangi ma tetatako se ɓaawo setinago inchallah mbi Allah ceniɗo wiyata to ñande man mon man fu ɓeetare mon man dow hoore mon ɗum lortoto nden bo to on maayi ɗo on lornete on gartire haam yaake man bo on geccete ko on kuyino ha duyago fu on nangirte bo dow kuuɗe mon faman yamal mithqala dharratin hayran yara wa man yamal mithqala dharratin sharran yara
mo huwi kugal no ngal famdiri pat ɗum khairu ma o tawtan bar jaari man mo huwi ngal no ngal famdiri fu ɗum sharru bo o tawtan bar jaari man ɗo ka ko moye hoore mum kadi Allah ceniɗo wi'ata ha aya ngot kafere waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wala mo ɓuri majjugo laawol dininta mo toroto ko luuti Allah mo rewata ko luuti Allah hunde bo nde jabantako mo ko toroto man ha yotta nyande dargal nde wawata tumugello to a waɗi saafi be magel ha wallini gello ni ngel sottatako ngel wawata tottingo hoore magel ni jonta to mota ɗo warani wara yaaɓa ngel amma ngel wawata sottago kan ngel wawa hisnugo hoore magel ngel hisne masalan en mbaɗule jabanima man mi wima to jaabi man haaje ma humti ɗo tamma a hisi a hisata nga a seli laawol to jaabi ha duya ɗo Allah nangete ha lahira tayi en mbaɗule jabanima man mi wima to jaabi man haaje ma humti ɗo tamma a hisi a hisata nga a seli laawol to jaabi ha duya ɗo Allah nangete ha lahira ta yi'u jaabugo man an haaje ma humti bana mballo en mbi ta yi'u nga a wi'a mbalkana ɗon a ɗon amma Allah haɗi ɗo man bo foti haaje ma man humta amma Allah haɗi haaje humtira noon Allah koy walillahi al asmaul husna faɗohu biya wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an ko yecci en boko en tordotomo Allah ceniɗo wi'ata ha aya ngot kafere qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada bikum darra jonta wor goɗɗo ni to Allah muuyi torrete goɗɗo man bo o wawan nafugo ma ha o hisne ha Allah torra Allah ɗo Allah on woni torrowo kanko bo woni kisnowo a tamma to Allah wi torrete ɗo wod goɗɗo feere mo hisnete wallahi wala malaika en on en mbiɓe geddata Allah kamɓe fuu ɓe mbawata ɓiɓɓe adama bo annabo en ɓuri teddugo kamɓe fuu ɓe mbawata bawde mo hoddira o torrete nden ha takle maako ɗo hunde wonde feere wawa haɗugo waɗata wawata kanjum Allah cendi o wiyata yo qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darra to Allah muyani on torraɗo ni jonta won mo marata dabare goɗɗum feere no hisnire wala aw arada bikum nafa ma bo to Allah muuyi hokkete hunde nde khayru ko jamu ko jawdi ko hande ardungal ko andal wor goɗɗo mo foti wiya haɗan ɗum o wawata ha nder takle Allah ɗo wala mo wiyata foti haɗa ko Allah wi waɗan o wawata waɗata Allah yecci en ɗum laɓɗum tal ɗum nasi alquran ñukkay sam mo nanata arabiya pat to aya man jangamani oɗo nana laɓɗum tal na sei to tefi mo diɓɓe sharhi ɗum Allah qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darra wala aw arada bikum naf'a wala nden Allah cen ɗo timminiri aya man yo o wi bal kana Allahu bima ta'maluna khabira to goɗɗo woni hakkilo kam wato kafarka timmi nde o yecci en banni o wi o ande Allah ka ɗo andi ko on kuwata dey ban wigo yo ko on mbaɗata ko seli luuti laawol ɗo Allah ɗo andi o warjita non ha dow man to kadi derɗiraɓe julɓe en mbatu hakkilo ta en killu en dudu ha yonki ɗo sendira be ɓandu en gasmita yake wasmirru nafata to ha goɗɗo wari maayi bo no hirriti kuje ɗe paɗe yake man ɗo nafata wasmirru mako nafata amma iga jonta ɗo on nafata Allah cen ɗo wi yo wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasikun ta on mba'a bana himɓe accuɓe ko'e mum ha duya ɓe ndewayi Allah ɓe ngeebi ko'e maɓɓe nden Allah ceniɗo bo wudini ɓe kadi wudini ɓe hinnatako ɓe tamba e non takkilane ko'e mon wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad kala nafsu pat useni heɓa dabare mum ni no heɓirta joɓari ko yadata lahira ɗo on ko nafata Allah cen ɗo wiyata ha aya ngol ka feere o wi ya ayyuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum yimɓe pat Allah cen ɗo ewni o wi ndewe Allah mo tagi on en mbino do'a bo ɗum dewal ase nden ka to on toroto bo on toro Allah mo tagi on kanko on toroto walladhina min qablikum be artuɓe on fu
Allah on tagi be kambe bo la'allakum tattaqun ton do bada banni do nden kam wato on kisan on kulan Allah on kisan to on don dewa Allah tan do nden Allah ceni do sifi zati mu o wi allazi ja'ala lakumul arda firasha o yecci en mo'ede o wadani en o wi Allah o wadani on lesdi do dum we'itto kime dum boddum Allah we'itane lesdi mum do a jodo ha dow man to ayidi remgo a rema to ayidi nyibugo a nyiba to ayidi durugo a dura kala ko ayidi fu a wada mere o hokkima nden a yedda mo dum semtatama kanjon modibe fere biata to a yeddan Allah kam useni nyukka wona yedda mo to andi to a hebana no nyukoro to atay no nyukoro wadata ko bon nden kata yeddumo tan nan no nyukoro ka wala ngam mo e mako ha ma duudi o wadane do panni nden a yedda mo bo to nanon bo to andi a wawata nyukkago mo bo nden kam to malakul mauti wari hawsa yonkima hadum on si nanon kam a hisata non bo a wawata nden ka en andina ta Allah yedde tan do on dabare ngam a nyukko Allah yedda mo a fotay a wurto ha do lesdi mako masalan a wurto ha do lesdi mako don aya hanno ngam lesdi ka kanko mari a wurto ha lesdi mako aya ha yedda mo do bo a wawata wala hayata a wurto maral Allah ni masalan to a yeddan Allah ka wurta maral mako a wawan a wurto leddi do a wurto do hawa do a wurto asamanji do panni an adilla ha nokkure wonde fere nde kana Allah mari nde aya ha yedda mo na wawata to no a jodorto ha maral mako bo a yedda mo semtay ma anna a wara ha nder saare am mi wi'e jooda ha do a wi'a kay mi joodata ko min sai ha to on mi joodoto mi wi'e waduni a wi'a kay a wadata min bo mari saare na do ka fakara andi dum yahay a joodo ha lesdi Allah a yedda mo ne ko dabare ta amaya to a andi non bo wadata ko nden kata yeddumo tan do on tan woni dabare Allah cendo wi'ata o wi allazi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wadani on asama bo dum bippu nden wa anzala minas samaa'i ma o de chamo e ko wadani en o jipinani en ndiyam bo to nden fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum o wadi ndiyam go dalila man kuje de en aawi bendi godde en aawi dum godde bo en aawai masam kanko wadi non dum bendi en nyami nden en biya en geddamo o wi useni fala taj'alu lillahi amdada mo yalla do dudi ha do mon tambadane mo kawtoka ta kawtane mo ndewe mo kanko tan to on toroto tore mo kanko tan ibada mon pan bade labdum ngam Allah Allah jendo yi wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk ta tora tana Allah do ta arewa ko luti Allah do hunde nde wawata nafugoma wa to arewi nde wawata torrugoma bo to arewa inde ta waduno nden hande o wi fa in fa'alta noy to a wadi non nden kam fa innaka idha min az-zalimin nden ka don der heferbe tan an kana jullo Allah cendo wi ha ay gor ka fere bo wi wa yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu to Allah hoddirore mum hallunde ha dow ma do wala mu foti itta se kanko to Allah mu ya nyawan Allah muyi masalan a talkidan mo foti nyawnde ha nyawman do wala sai Allah mo foti itane talaka ko man do bo wala sai Allah nden kam wakilu kuje ma pat ha Allah bi adama ka wada sababu tan sababu man do bo Allah cenno hertani en se no yidi on sababu man wadirte ta wadi sababu no Allah wi'ay do ni Allah nangete tan bana no andiri to godo e fi caaca mofti jawdi banto godo e moftir jawdi man be hokkugo nyamande nder riba banto goddo hebiri jawdi man be sippugo gaduji na jullo kana andi fakat o hebiran jawdi man lamdi kana andi halal kan diwete ndi haram bo to goddo nyami no yite no nyami ha reedu mako do kana ado andi to a jullo kan non to nonno to a tordi Allah be no wi'a ya torda mo bo to bo non labdum tal a tordi Allah be no wi'a ya torda mo nonno bana to a nyami gadurudo a andi dum cango a nyami do bo non a anda ko a wadi man don na Allah wi a wada a yeddi Allah ha do wadgo non وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله فعلموا يعني ما خير به ولا مفتي هذا في هذا ما دو فات بكوتان هذا كذا خير ما الله كما دو بمباوتا بكوتان هذا بعد شر بمباوتا يصيب به ما يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم
Allah ceniɗo yecci en kuje pat derɗiraɓe o yerɓi nelaɓe ngari kolli en useni ta goɗɗo waɗa soyde hakkilo o waɗa bana o faamay ɗum ha yonki ɗo wara sendirgo be ɓandu o wasmita yake wasmirru nafata mallum en ɗon gazo en ɗon nana useni en jaɓu ngendam ɗo wakkatiyel seeɗa ɗum saloto ta en gi'u nafu ko kuje ɗe Allah haɗi en ɗo waddanta en ha duniya ɗo en gi'u ha lahira on en ewu dayiɗo ɓi adama ha duniya ɗo ko o heɓi patto aljanna ɗo heɓaki ni ngendam duniya man wala ko o heɓi torri mo en pat men en ɗo andi fakat mayde ɗon mayde ɗo bo en ɗo andi fakat kuje belɗe ha duniya ɗe en gi'ata ɗo welo en ɗo wooɗa en tokkoto laabi karamɗi en mofta en tefa ɗo pat en dillan en acca ɗe ɗo bo en luray ha dow man fakat en andi en dillan en acca goɗɗo mofti jawdi on en meeɗi yigo dillidi be jawdi man ha lahira na goɗɗo ñiɓi saare on en meeɗi yigo dillidi be maare na goɗɗo fanni to laati be laabi ko be laabi boɗɗi masako be laabi ɗi mboɗay ɗumi on ni ha belɗum ha duniya ɗo goɗɗo tokkoto laawol karamgol heɓa ɗum ni nden ɗo dillida be hunde man nde ɗo nafa mo ha lahira fu wala ko be laawol laamgol o tokkima nafu man haɗa ha duniya ɗon ɗo yata ha lahira to nden kam en tokku laawol laamgol ngam heɓa to en ko en acci belɗum man ha duniya ɗo en jaha en tawa belɗum ha lahira bo ɗo on ko nafata Allah ceniɗo wi'ata yo man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun toni laatake ɓiɓɓe adama ɗo ɓe ɗon giɗi kamɓe ngendam duniya ɗo be fawne mum ɗo tan haaje maɓɓe ɓe tokko laabi karamɗi man ɓe mbaɗa ko ɓe giɗi fuu haɓe mofta kare duniya Allah sendo wi min mbaɗan min garjitan ɓe kuuɗe maɓɓe ban kalkal banno ɓe kuwi man nonno min garjitita ɓe ha duniya man min dokka ɓe ko ɓe giɗi man ha lahira bo min garjita ɓe deedai hallene maɓɓe no ɓe mbaɗi man ɓe ustantake ko ɗume ko ɓe kuwini ɓe garjitay en fama boɗɗum Allah wi to goɗɗo yiɗi ha duniya ɗo beltinari duniya tan haaje maako Allah waɗa mo o weltino ha duniya man o weltino ha o safta amma to o maayi Allah nanga mo warja mo hallende maako nde o huwi ha duniya man ɗo o ustantake ta o tanmo Allah cen ɗo wudinan ɗum o warjite ha dow man to ko warjitite ha ton man ɗo na en andi kadi mbar jaari kugal kallungal kam wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara nden Allah ceniɗo wi'ata ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar e go goɗɗo wi'anno faamay Allah wi nakkisantaɓe mbar jaari maɓɓe ha lahira nde ɓe giɗi belɗum ha duniya Allah hokkan ɓe belɗum man ha duniya nden ha lahira bo nakkisantaɓe kuuɗe maɓɓe warjitanɓe ɗo tema goɗɗo o wi'a o faamay kanko to kanjon Allah wi en yo ulaika kanjon Allah ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar ɓe ka ha lahira ka wala ko ɓe mari sey yiite tan yiite on woni geɗal maɓɓe kanjon mbar jaari ndi ɓe dokkete ndi ustatake man ɗo nden o wi yo wa habida ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun ko ɓe kuyino ha duniya kuuɗe boɗɗe ka pat yirbi ko ɓe kuyino pat ha duniya warti mere nafata ngam kalluɗi maɓɓe jiisi aqida maɓɓe woɗay to aqida ɗo wonni ni hunde pat wonnake kala hunde pat sai to aqida ɗo woodi amma to aqida ɗo wonni Allah hokkete hayre hokkete fufore kudini hokkete Allah hokkete leggal kaza hokkete Allah hokkete luwal hamfurde hokkete na hawrani Allah a hawrani ma waɗani mo shirku to o jaɓatano ɗo yaki nden aqida ma woɗay to kuuɗe ma juule ma sumayje ma kata tamma kadi woodi haɗe ɓiloto wala amma a andi Allah tan reweteɗo Allah tan toreteɗo Allah tan a juulanta sumay ngam Allah hijjuma ngam Allah kuuɗe ma pan ngam Allah o ɗo kam kuuɗe man ɗe keɓi tawhidi woda ɗe daroto amma tawhidi woɗay wala kuuɗe man ɗe ɓiloto to tawhidi ɗo ɗon julde ɗo laare to julde ɗo woodi on kuuɗe luttuɗe laare amma to tawhidi woɗay julde na laaratake to julde bo woɗay ko tawhidi man ɗon na kuuɗe luttuɗe ɗo wala haɗe daro o juulata o moy na o kefeero tan annabi joyi julde ɗon woni cendigo hakkunde julɗo be kefeero to kadi derɗiraɓe julɓe en ɗon no bolwato on ciftori ha asaweje caaliɗe en mbi annabo en no ɓe tordi Allah en bolwino to on ciftori annabi Adam ko o tordi Allah fatalaqa adamu min rabbihi kalimaji on annabi Adama o tordi Allah kalimaji man won ɗume Allah yecci en ɗum ha aaje goɗɗe feere o wi rabbana zalamna anfusana rabbana rabbu kalima rabbu o tordi Allah en bolwino ɗum to on ciftori ha ko saali
en mbino inde Allah ɗo kanje on tordete. En bolwino annabi Ibrahim be Ismail o wi rabbana waj'alna muslimaini laka, rabbana kanko fu o tordi. En jangino to on ciftori ha annabi Ibrahima man ha o wi rabbi ij'al hadha baladan amina, nde o mari haaje makka ɗo jooɗo be hoolare, wato hande tata masiboji konuji wara hippo ɗum ɗo ta waɗa ton, makka ɗo jooɗo jonde jam, nden bo o yiɗi ñamdu bo feeso ha ton. na ɗo pat ko en mari haaje jonde jam on en ngala haaje na ko feesare ñamdu. nde annabi Ibrahima mari haaje kuje man ɗiɗi ɗo o wi rabbi o tordi. na ya zanga ya ilu na waɗi mabbo mata ngo wurtini rawhani, o wi rabbi on, rabbi. na fakat bo a andata ko annabi Ibrahima anda kam, anni a mara andal je annabo en Allah anda ana andi ngal na waɗata. to hollima nafata ko a andi man ɗon nafata on, na ɗum andal, ɗum majjere. annabi Ibrahima o tordi be rabbi ha ɗon en jangino ɗo ka fu ko sali noon miɗo siftinora on. nonno annabi Ibrahima ha fahin o wino rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri dhi zar, rabbana o wi. en jangino ha ande ha o wi rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyati, nde o yiɗi toranago hoore mako be ɓikkoye mako fu rabbi o wi. annabi Musa alayhi salam o nde en mbino o mbarno goɗɗo be bofol ha leddi Misra ɗo, o wurti Misra o dilli, o wi rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghafara lah. o waɗi bofol ɗo o yiɗi ha o toro Allah yaafo man, en giɗi Allah yaafo men zunubaji men ɗo, ko o tordi o wi rabbi o wi rabbi inni zalamtu nafsi. nde o waddi rabbu man ɗo waddi itiraf bil khata, o hirriti aybe mako ko waɗi, nden o tori Allah o wi yaafo mo faghfirli faghafara lah. nde o wi noon ni Allah cenɗo yaafi mo. to fa kharaja minha khaifan yatarakkab, nde annabi Musa mbari goɗɗo ɓe bofol ha leddi Misra man ɗo wurti oɗo dilla, jonta ka oɗo hultori. en keɓi to goɗɗo waɗi zunuba rabbi o tordoto, goɗɗo hande to laatake yiɗi ñamdu rabbi, to yiɗi jonde jam rabbi. jonta ka annabi Musa hultori ta nelaɓe Fir'auna jokkita mo nanga, ɗo bo ko o tordi ha ɗon bo en nanu ko o wi. Allah jinayi fa kharaja minha khaifan yatarakkab qala rabbi najjini min alqawmi zalimin, rabbi o wi. o wurti oɗo dilla, o mbari goɗɗo be bofol, Fir'auna waɗi himɓe dogari en jaha nangamo, kanko bo weeɗi juuɗe maako o wi rabbi jawma hisnam himɓe toñotoɓe ɓe, rabbi o wi. wase holli en to a hultori fu rabbi ɗo he'an, wala kujeji safiji goɗɗi feere ɗi a waɗata hisne. walamma tawajjaha tilqa'a madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, nde o majji laawol bo ha oɗo dilla man fu rabbi o wi, rabbi asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, ni annabi Musa wi. en caalu en jaho ha annabojo goɗɗo feere bo fa annabi Musa man ni tawo noy nde o heɓay ñamdu bo o weelama, o yiɗi ñamgo ha jahangal man kangal man ni ɗon bo woodi hunde wonde feere nde o tori ko luuti Allah na kay ɗo bo alqur'an qissi en ɗum. faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ni annabi Musa wi rabbi fay o wi Allah am to woodi moƴƴere ma nde a jippini bana ñamdu komi heɓata mi nafitoro bo mi bukaɗo nde, ni o wi rabbi ha ɗon fu rabbi o wi. to en dara annabi Nuhu bo kanko bo fototiri be caɗele, kanko bo no o tordi Allah, woodi inde wonde feere kanko bo nde o tordi hunde wonde feere o torina. annabi Nuhu bo o yo wanada nuhu rabbahu faqala rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, ni annabi Nuhu bo o wi o ɓiiko on o yiɗo halka, Allah cenɗo waɗi ilam tufane hokkimo kombewal o wara o hisna muminen, o wi ɓi ko warnasto ha kombewal ɗo, ɓi ko wi kay mi yana o seere ɗo min hisnatam, saawi ila jabalin yasimuni min alma, qala saawi ila jabali yasimuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. annabi Nuhu wi hande ka wala mo hisnata sai mo Allah hisni, war ha ɗo o wi kay mi yana o seere ɗo hisnatam. annabi Nuhu o tawitini ɓi ko halkan, jonta kam o toro Allah le ha dow man, o wi o rabbi wanada nuhu rabbahu
annabi nuhu tori jawmum haɗo fu goɗɗo wiyan o tori jawmirawo maako ɗon no o wi kadi ha dow aman kanjum Allah yecci en ɗo tokki ha ɗon fa qala rabbi innabni min ahli rabbi o wi jawmamam ɓinguel am ɗo nder himɓe am o woni nder ummatore am ni rabbi o wi to en caalu fayin annabi nuhu woodi yaake o ɓernani himɓe maako nde ɓe cali nuɗɗingo o habdi ɓe duuɓi ɗuuɗi duuɓi temeɗɗe ɓe cali nuɗɗingo jonta ka o tori Allah ha dow maɓɓe no o wi ha ɗon bo en daaru wa qala nuhu rabbi la tadhar ala al ardi min al kafirina dayyara rabbi o wi Allah am ta'atu ko goɗɗo goto kefeero ha dow leddi ɗo rabbi o wi ha ɗon to o waddi kadi ella o innaka in tazarhum yudillu ibada o yecci ella ko waɗi o torita Allah acca ko goto o wi ngam Allah am to ha acciɓe ɓe kalkal luttuɓe to ha acciɓe ɗo ɓe majjinan woɓɓe feere to ila akhiri en daaru ha fayin annabi nuhu jonta ka o yiɗi o toro Allah yaafo saaroji maako ɗon bo ko o tordi rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina ni annabi nuhu wi rabbi fay o wi rabbi o wi jawmam yaafam be saaroji am fu be kala mo nasti diina am fu yaafa ɗum ate ha yaafuye ɗo fu rabbi torete to nden o wi'ata yo o tori kadi ha o torani mumini en worɓe mumini rewɓe pat o tori en ndaaro annabi yaqub oɗo toro haala denal ko o tordi qala yaqub alayhi salam fallahu khayrun hafizan wa huwa arhamur rahimin allahu o wi fallahu khayrun hafiza ase ha denal fu allahu kanko woni rabbugo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi lillahi go allahu go rabbil alamin wari rabbugo wari ɓaawo man allahu man kanko woni rabbu annabi yaqub wiyata Allah on woni denowo to a yiɗi denal ɗo ta yaw tefu kurori ndi ɓe laawi kayum ndiyam memay ɗum jeene ɗe ɓe nguri lutti ɗume ta tefu a hawra ha ɓaawa ko sam wi'u rabbi to a wi rabbi a yecci Allah haaje ma o rene ɗo o renete a jangayno qissa annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam alay wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun Allah jendo mabɓi gite maɓɓe ɓe ngiyatamo to Allah on wawi wadgo ko ɗume kanko on wawi ma hisnugo kanko bo wawi hokkugo alay wallahu ya'simuka minan nas Allah jendo renete sharri himɓe to a ɗaɓɓitirmo denal o renete to Allah jendo wiyo wa idha arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lah to Allah muyani himɓe masibo ɗo wala mo foti haɗa hunde wonde feere haɗata nde Allah woni waddowo masibo kanko woni huncowo ka dogitirmo o hisne o wi wa ma lahum min dunihi min wal sike ko luuti Allah ka hisnowo feere wala mo foti hisna Allah wiyata yo Allahu to risku a yiɗi bo o wi Allahu yabsutu rizqa liman yasha ego an torde maji a watta safiji man ɗo na ha hisa ego ha heɓa on ɗo bo nda aya miɗo waddane Allah wiyo Allah yabsutu rizqa liman yasha Allah ka oɗo we'itana risku mo o yiɗi fu Allahu kanko o riskata o wi ha gon ka feere o inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin Allah ɗo kanko on woni riskowo sige kanko woni jawmu bawɗe cembiɗo o wi ha aya gon ka feere o Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha Allah ka o enɗuɗo jeyaɓe maako oɗo riska mo o mari haaji riskugo ɗum fu en paami ha aje ɗe bo riskuɗo bo ha Allah ceniɗo woni nden Allah cenɗo wiyo wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn Allah cenɗo wi useni tamare reweteɓe ɗiɗo kam ilahayn ithnayn tan jogite noon kam to ni on mumini en kam ilahu ka wahid innama ilahukumullah deweteɗo mon ka ɗum Allah tan qul huwa Allahu ahad Allah goto kanko tan reweteɗo la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid Allah reweteɗo kam o goto fa iyaya farhabun Allah ceniɗo wi'ata walahu ma fi samawati wal ard ko woni ha samanji be leddi fu Allah mari adi derɗiraɓe julɓe wakkati men waɗi ko woni khulasatul qawli ko en mbaɗata fu en tefu no ɗum wardi ha dina islama sakko ma do'a torago Allah ha heɓa torago Allah ha hisa ɗo babunji man ɗon ha dina islama ɗi ngejjitaka en ɗaɓitiru ɗum mallum en ɓe gecco en
en toro Allah banno torde woni haaji men humta en gona bo dow laawol en jaha jam ha l'akhirah ko woni khulasatul qawli Allah fondu en e sawaba Allah tokkiden sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam en fuɗɗi dartere man nde juune nde timmay to Allah cenɗo muuyi en tokkitinan ɗum ha asaweje garoje bo ha en jotto ha noɓi adama tororto Allah be kalimaji ɗiye wakkati ndey e nokkuje toye do a jaaboto ni to Allah ceniɗo muuyi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.